هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ومن جدد التبليغ من بعد ما درى وقام على حد الشريعة امرا وَحَدَّثَ كُلًّا كَذْرَ فَامٍ وَيَسَّرًا مُدِيءٌ بِمَا قَدْ قَالَهُ سَيِّدُ الْوَرَى بِهِ بَلِّغُوا أَنِّي أَتَتْهُ سَحَائِهُ فَإِنَّكَ إِنْ أَنْذَرْتَهُمْ خَفَّ غِلْزُهُمْ فَإِنَّكَ إِنْ بَشَّرْتَهُمْ مَالَ جُلُّهُمْ فَإِنَّكَ إِنْ خَوَّفْتَهُمْ تَابَ بَابُهُمْ فإنك إن بلغتهم باء عذرهم فساقيهم المولى فإنك جاده إمام بخاري حدثنا بشر بن محمد كوبا وتوكو حدثنا سليمان بن حرب البصري هو الواسجي السكتياني البصري ندلو يدسنا شعبة بن حجاج أمير المؤمنين في الحديث وجد حديث من أنا به ساقا أمر بن عبد الله السبيعي الكوفي قال أولي سميت منني عبد الله بن عبد الله بن ماقل ماقل بن يسار عبد الله بن سميت منني عدي بن حاتم رضي الله عنه قال عدي بن سميت رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي أنني النبي جو يقول لويا اتقوا النار ولو بشق تمرة wato oruviya daye hite koda be reta dibinore kaire tan reta el mantan amari to tabi a ko amari do walano a hokkira dum ho udu ma hokka sadaka heba alla daine hite o wi haddathana bishr ibn muhammadin بشر بن محمد المروزي ويتشي أمين بشر بي أخبرنا عبد الله عبد الله بن مبارك الحنزلي التميمي عبد الله بي أخبرنا معمر بن راشد البشري ويتشي أمين وجد حديث الله عن الزهري قال الزهري بي حدثني عبد الله بن ابي بكر بن عمرو بن حسم عن عروة عن عائشة وتدوكنا ابو بكر من نا اول جاب الحديث والاثر ابن شهاب عامر له عمر
Umar ibn Abdul Aziz on umri mo hauta hadith ko to hado se o wi o jabi hadith on ha zuhriyu zuhriyu jabi hadith on man ha Abdullah ibn Abi Bakr ibn Amr ibn Hasan to ai Abu Bakr ibn Amr ibn Hasan man do kam ko on woni vice president Umar ibn Abdul Aziz kanko Umar ibn Abdul Aziz leli dabbiti zuhri wara hauta hadise jiman to ase zuhri ro janga ha mako ro janga ha di ko Abdullah na kanko on waddino ha arande tele togo babu noyno kam babu kaifa qubibal ilmu ko wato wa amara wa kataba Umar ibn Abdul Aziz na ila adim na adin va ila Abi Bakr ibn Amr ibn Hasan ibn go o wi mo unzuru ma kana min hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faktubu fa inni kiftu durus al ilmi wa zahabat ulama'i wa la yuqbal illa hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal yufsul ilma wal yajlisu hatta yu'allama man la ya'lam fa innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran ha babu kaifa qubibal ilmu to o waddino ala Abu Bakr ibn Amr ibn Hasan ibn man o jabi hadisi holo ha urwa urwa ibn zubairi urwa jabi gol ha Aisha radiyallahu anha qalat Aisha bi imra'atun debbo dakalat nasti den ibnatani bi bedido ma ha do hauta de debbo bikkon man gola ha gonan kon debbo man debbo wari nasti silmini ha sare annabijo wey ha nana Aisha debbo man do yaada be bikkon de won didon bi be robe dido debbo man dadi o vulti di be bikkon man wey ha sare annabijo o yehi o tora ko o nyamata ha den sare man tasalu o do tora falam yajid indi shay'an ghayra tamratin nana Aisha wi o wari o tori o tawi nyande man wala ko Aisha mari seddi binore wore na enen kamad di binode man to wari de pat en hawtata en bofta en nyaman wala lisafi jotta ko sumta go sumti raddi binore mallo be wi asumti raddi binore wore ko tati ko joyi nyende idi ba idi sumay do en wolde no hala man to goddo yehi idi o warti je julde sumay o heba diminoje tati ko wore ko tati ko joyi salata joyi sene en jangi hadiso man goddo wi kam gona jeedi di o hebi o mabbitiri hunduko na ayi bofta on dan ay wala lisafi to ased diminoje kama goddo sigan de daga wore tati ha joyi to na diminoje do wala der ko sigete kam da de bodo tawata ko do sare annabi do fa o yehi wala ko o tawi o tori wala ko o tawi ha sare man sen dibinore wore nden na way be haari on be lutti de fa kayre kan de do jodi in case ba de ma to dum ye dum saati be ho addi binore man be nyama na yi wodi ha be yehi be nyaami sahabo en ha warti dibinoje an ma wala dikkon dibinoje an de ho ata be mura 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 modatude laaru ene bono en woyirta fajota jemma be nange en woyatan debbo do o yehi o toran be bikkon didon wala ko o tawi Aisha wi se dibinore wore fa adaitu ha iyaha se o ho dibinore go kayre on orientirta hite ande o ho dibinore ma ko wore go o hokki debbo go bebi kon di don go na o wadai o jo ina nay gore ma ko ko de men de fu o ki jo ta di binore wore do
ha zamanu mabbe do fa fotan be ba jotta men do nera dubu ngam mu dore wore zamanu mabbe do fotan be buure wore kanyi wadi be wito goddo betini sumay o sumay ha o yobay sumay ha sumay lori yalti to o yoban do se o muda o sumay ha sumay lori se o suma sumay jotta man to timmi o yoba je to o lora o bedda mudore ngam mudore do hunde on yottinde haaji ha zamanu man to jotta nde o hoyi dibinore wore o hokki Aisha wi do lara debbo go faqasa matha baina ibnataiha wa lam taqul minha dibinore wore go se debbo hoyinde senditi didi chaka o sendani bikkoy mako didon go gi endam dada kango gam o munya bewelo man non bikkon do heba ko wasifi yenen ka bo jungo na hebi dibinore bay a hebbini a sakkini a hundugo gam woko anana tanam wala ko nana da amma wore do fa ne yotti haaje ha o senditi didi o hokki o reta o bo nyaami reta summa gamat debbo go ummi fa kharajat o wurti Aisha wi annabi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala nasi alaina do amin fa akhbartuhu sem yechi annabi jo fa qala annabi jo bi manuktu liya qaumai jarribora ko moy jarriba min hadhihi albanati be bedo wato kondo bikkon dewon be shay'in be hunde annabi jowi kunna lahu sitran minan nar debbo de wurti annabi jo warti nasti sare Aisha wi mo da debbo wardi be bikkon didon o tawi dibinore wore mi mari mi hoide mi hokkimo sendani de bikkon mako o nyamay to se annabi jowi kala jotta kam mu Allah jarribiri be bikkon roobe bikkon didon ko taton ko nayon ko njowon kanko non Allah hokkimo den o jarribirama be bikkon go iggo e hunde fere ha makon yaake di bibbe roobe man o muni talaka ko mako o hebi daroobe kan mabbe wawata yawgo faggitana mo wadda kanko bo o wala de bikkon de on tan fayno mari to worbe kana a yerban be be yahandumo be heba amalankeji do vehicle jidu bada ka yerbugo to amma bi be robe bo to ayidum teddulum masin annabi jo wi to Allah hokkima bikkon robe do den a jarri borama hunde fere iggo e mabbe yakeji mabbe amunye to bikkon man do ko lattanan ma wirndallo iggo e hite wato baba be dada fu nasata nasata yite kon atan yowa warta kon seta kon atan mo wirdallo kon latan mo wirdallo e goy yite jotta ka na seto na wino to goddo don no mari bingel gotel ngel mayi ko di taton annabi jo wi be jami mo noyto didi o wi ko didi be jamay mo gotel to be jami no mo noy ko gotel o wi ay ko gotel ikkon ma on nde hon kongoron taton mai to baba ma kon be dada kam annabi jo wi wala no watta kam be do kam be yi ahi tema be gite mabbe se ni ngam daktin ki hona yare Allah Allah wi kala mo nasata aljanna ko se do tokkiri ahi te to jotta ka nase to kon mai ma to o hebi bibbe robe taton taton o munyi o burnai bibbe worbe dow robe man o nyamdan be mabbe bibbe robe go to bikkon man latta nan mo wirndal lo e goy hite Bukhari wi babun ayyu sadaqati afdalu jotta kam ha der sadakaji fu sadaka toy buri wato sadaka di man do burdi diri nay sadaka fere kam to a hokki do nyifan tikkere Allah
fere to a hokki a heɓa marjari, fere bo to a hokki ɗo nyifati kere Allah sam. To kanjum on sahabu en man yamti annabijo ha nder sadakaji ka sadaka toy ɓuri, ngam heɓa ɓe heɓa ɓurduɗum man ɓe waɗa. To se o wi wa sadaqatu sadaqatu sahihi, wato ayyu sadaqati afdalu, se o wi wa sadaqatu shahihi as-sahihi, sadaka do man kanyum buri. Sadaka goddo eldo mardo haje njawdi nden jamo bo, wakati ado sembidi nda a jamo, nda aɗa hula talakaku, nden bo a yiɗi bo jaynitaare, a yiɗi njawdi, wakkati man ɗo to a ho'i nder ko a mari a hokki a ɓuri, a ɓuran komoye margo marjaari. Aɗo mari haaje njawdi, aɗo hula talakaku, nden bo a jamo, na wakkati man ɗo to a heɓi hunde a nanan belɗum maare masin, to sey a haɗi hoore ma a ho'i a hokki sadaka, to sadaka man ɓuri. Liqaulihi ta'ala, ngam Allah bangido wi wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Allah wi der komin hokki on do der majum on ho ata on hokka sadaka man, yawe law on ho an der komi hokki on on wada sadaka yeso daga hunde wiyetende maide do warai, ngam Allah do yidi gorko shahido hange ndam mako ko da o lati o dawdo bawo maide mako, o hokki hokkinowo, sey o wari o mayi bandiraawe mako yejjitimo. To hokko daga wakkati o geeto do kanko Allah ɓuri yidugo, ko da o lati o dawdo bawo maide mako, o do bo o hokkata sey nde o mayi sey himɓe mako do wali waɗana mo sadaka. Dokko daga maye do kanko Allah ɓuri yidugo, di mo hokkata ha mayi himɓe mako do waɗana mo. Na o coccotiri be man jawdi jawdi mako, o itta o hokka ɗo, to namo Allah yeɗi wala mo wawata ay ɓerengel man ɗo fiɗa, wato o accatako mo waɗa banda ma o yehi nder lumo o ñalli wala ko o heɓi. O heɓi ko seɗɗa o wiya ɗo ka jese fene, nden goɗɗo feere bo wari kañum ma wala, o waway o ho'a ha nder ko o heɓi ɗo o senda be derɗi ko man ɗo, o waway noon man ana ayi ɗum jaɓɗum. To wakkati man ɗo bo to o hokki o ɓurata margo barjari, oɗo nder yanayi o yiyayi ko o wontiri man ɗo, o heɓi kanko bo ko o mari man nder majum o ho'i o hokki goɗɗo. Wa qawlihi ya ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi fahim. Nane ka Allah wi hokke nder komi riski wonɗo daga hunde wiyetende mayde ɗo waray. Jotta bo o wi hokke nder komi riski on yeso daga ñalomare nde sobirago be soggu fu nafata ko amare, wala hala sora sorita sobirawo ma nafata, wato ñalomare man yawe on hokka daga nde waray. Komoye ɗo haɓana dada be ko heɓi tan, o to yi o majjira tan ngam ta oɗo mai wiya wodi ko tokkayno mo. To mana Allah wi himɓe yawa law hokka sadaka yeso daga mayde waray, nden fayin ɓe yeso daga ñalomare nde soggu nafata ko ha muɗum waray. Ñalle ɗiɗi o to wari ni to sikenan hala sadaka ka wali. Bukhari wi haddasana Musa ibn Isma'ila, Musa ibn Isma'ila attabu zakiyu yecci amin, wa wi haddasana Abdul Wahid ibn Ziyad al abdi yecci amin, Abdul Wahid wi haddasana Umar ibn al Gaga, Umar ibn al Gaga yecci amin, Umar wi haddasana Abu Zur'a Harim ibn Amr ibn Abdullah al Bajali yecci amin, wa wi haddasana Abu Hurairah radiyallahu anhu Ad-Dawsiyu al-Yamaniyu. Abu Hurairah yecci amin, kala Abu Hurairah wi ja'a rajulun, gorko wari
الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال غوركوي يا رسول الله اي صدقه اعظم اجرا جتون تميزي مروانجي هاندر صدقاجي كم صدقه توي بوري مارغو مبارجاري بيبي ابو ذر نو نيامي النبي هاندر صدقاجي دو كم صدقه توي اون بوري مارغو مبارجاري هامي هوكا قال سي النبي جوبي انت صدق ان اسكا wa anta an sahihun ajamo shahihun aeldo takshal fakra ado hula talakaku watamul ngina ado tamma jaini tare wala tumhil wakati man unto ahokki abura tamaru gumbar jari amma wala tumhil tamunyu tasabbitin au kaidaga ajamo aeldo ado idi jaini tare man ahokkai amunye ha sende abadi mayugo kan yuma to go do ki mari barjari ka wodi barjari ka ma barjari ma go yo tay o yato nanu fanu annabi jo tindiniri dum anta saddagan wa sakka wa anta an sahihun ajamo shahihun eldo takshal wato takshal fakra ado hula talakaku wa taamulul ngina ado tamma jenitare wala tumhil tamunyu tasabbitin ahokai ambo ha hatta idha balangatil hulquma tasabbitina wakatiyal man ka useni owita asabbitina amunya ha wakati yonki heuti i edande ko be wadani goddo wakati may haundu ko fu fotay o modadu to ayi on wadani nyawdo mon nyamdu o tutindu o lori on waddi ndiya ko tuti to salata yonki arti yoti edande on kanyo annabi jowi tagoddo musabbitina sadaka mako o hokkata ha yonki wara yotta hado o yi ko geto yiata ko ga wakkati yonki yottata iedande do ko yiata man do geto fota yiadu laddum kalama yofu allah hollan mu umayan man amma na komoy wolwata goddo fere to yotti daga dede do man hidde yotta man o yeccan o mayan goddo hata anyalo mare ma goddo bo do yidi yeccugo man o jona o do bana hokko wiata dum demgal se sala wolugo mai o jona o ba hokko wiata dum demgal o taggingal wolwata ko o jona o wolwata ko goddo ha ma ira banni wolwata man amma ko o yiata do kam o do gasni lalle geeto fota yiyan kanyu watta chakdum ayya goddo mawdo o wiya ma o mayan o mayayman o dinga wi gono andi fa o mayan kanko kam to ko o yiyata do onon ka o yiyata do kanyu wadi ko o wi on fu wakkati man on jabata al halibo non man o mayan man o wiya nyawdo accatamo nden nyaw man accamo kay do sadi se woni o dingi wi go bandi man o maya bo wato arti o yi ko geto fotay yi ko o yiata do fotay o yeda bawo maji alama ji wangi kala ko moy fu bo mayata ko seto andi dum on daraja mako Allah hidde yonki mako wurtani o heftay no foti ha Allah kam to o mar o daraja ma shike nan o yi daraja ji di Allah shiriya ni muman to o wala ma shike nan o do andi wasmita wakati wasmiru nafatako onastawi go kaito da onafirino be ko be wino mo wala arti sali nafata daga jotta do yamdi do elana jawdi do hula talaka ko do iri jeni tare do wakati man non to be yecci ma hunde ya wallau a wada tunde yongel ayoti da tabe Allah ya tama ne amayata to kala ko anani be wi annabi jo wi wadu futo ya wallau a wada tan kanyun ga agasna wadi kanyun do fa wal aunu to kanyum do ma dum do mari alama goddo kala ko nani annabijo wadi fu wadan to dum sata hunde rufa kanyum do dum famon so sei dum vallai goddo anga andi adurso kala ko durusi fu rufata to atawan kala ko nani annabijo wadi fu kan go bo wadan ngam janga hutinira do na ko moy Allah hokkata dum sei mo Allah rizki kanyu ga don torete dum ma Allah am awi Allah risku en naftir go be ko en jangi kanyu do ka tum
aduman ado toradu ngam ilmun bila amalin wasilatun bila gaya goddo janga na firai na wailun liman la ya'lam wailun liman alima summa lam ya'mal tirmizi fil hadisul man wa widabba alaykum qablakumul hasad wal baghba dabba alaykum da'ul umami qablakumul hasad wal baghba hiya al haliga la aqulu taligu shara walakin taligu dina walladhi nafsi biyadihi lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu wailun liman la ya'lam wailun liman alima summa lam ya'mal wato o wi nyawuji ummatoje dede himbe wonbe yeso meden annabi jo wiro dogga do meden nyawuji man do hiyal haliga di laboji annabi jo wi a na nyaw may tori laba hore fa a laban dina on chakina hato hasadaku kanjo annabi jo nufata kanji do o wi dun don no ha ummatoje gonde yeso meden woni no amma warti do meden no tokka do meden nyawuji man do di do laba dina meden wato dewe meden pat o wi o hunoraki Allah mo yonki mako woni ha bawde mudum inna sata al janna do seto en nuddini imana ku meden tabidata ko bo seto en ido tiri bone wodani mo anda bone wodani mo andi hutini ray bone wodani mo anda bone wodani mo andi hutini ray na yi masibo wadi jotta kam mo andi be mo andi hutini ray yari bone mo anda kam go mo yari bone hujja wala to be yila era do marata hujja ngam darangal to dari do Abu Hurairah filli hadise wol o wi himbe tato on Allah artata jonugo ko jona wato goni jo qur'ana mo dursi qur'ana Allah wi amu alamu allimka bima anzaltu ala rasuli mi andinay ma ko mi jippini do nulado amna goni jo qur'ana wi abala Allah ma andini am to Allah wi amu fama amilta fima alimta do mi ahuti ni ribbe ko mi andini ma do o wi akuntu agumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari o wi Allah am mi dalata ko mi wala jango qur'ana do haweta mi wala bawton to mi somi mi nafa nange baba ni mi nyalla jango go hira Allah wi mo kadhabta afewan Allah be zati mum fa wi ta mo afewan wa taqulul malaikatu kadhabta malaikatan bo wi afewan Allah wi mo bal aratta an yuqala fulanun qari'un ayidi be wi'a wane gonijo wane dursi qur'ana wane dursi qur'ana kanjum ayidi Allah wi mi wadani ma dum ba doni abe wi man bo be jona jomu sede wara an bo noy ko wi'a o do ka sadaka o do wallida talaka en o do hakkila na yatime en Allah wi'a mo afewan fada wani dum gam wane be wane yi'a on malaika en wi'a afewan a wadi ngam himbe yi abe yi bo mi yobi ma an ka duniyaru goni jo mo yobi ra ma be wi e ki wane andudo man o do bo yobi ra ma be yi wane yi o wadi man be jona lam do bo banni ka juma Abu Hurairah wi ulaika salasatu awwalu khalqillahi tashuru bihi min nabiyyin nar o wi be do ha ko Allah tagifu be do tato kambe atada nastugo hite to Allah renu en Allah renu en to kanjum to ha goddo hokkan kam o ya wallaw bi Abu Zar yami annabi jo wakati dei sadaka to buri margo bar jari annabi jo wi wakati ajamu kolon ado yidi jawdi ado hula talaka kudo wakati man to aho ya hokki wakati man abura tam margo bar jari ta amunya ha yonki yotta dande adinga wigo aqala se o wiya wato qulta li fulanin kaza hokke wane kaza jotta ka o yo mayan hokke wane kaza wali fulanin kaza
ولفلان كذا وقال لفلان كذا ورو سندن جاو ديوتا كا اومايان نا ورو ابا نانغانيا ديو ابا نتاغو يوتا كا ناو او يدي باو وايغام او يدي او هيبا مونده فيري هاتو او ييكو هولنا تامون او ييكو بوراتا مو سمبه سو ناسا النبي جو بي قلت لفلان كذا هوكي وانه كذا هوكي وانه كذا هوكي وانه كذا وقال كان لفلان كذا وانه مدو بينجل امون ميجيت نو ميچاي اون ميدي نو بيدو بو كذا كام كومو لون رونوبه yonki boy ada ke yotti ha do ro sankita jawdi to to do lutiri hakkilo mako wakati man o hokki man ngam o heba bar jari o heban bar jari amma bar jari mako yottai jamo cembiddo mardo haje jawdi kulo talaka ko go ko ngam man be non handi en wada na en wada daga en do sembidi man na kala ko a hebi fu habu a ho a goddum der majum a yerba hala hira kam account ma je lahira do a gasna do hewi tep to en wolli goddo wi a mi wada salatu mi wada istighfaru mi wada la ilaha illa allah eto dum jabaka ma en eto ay allah wi ko wadi do pao jabay ku de kayru ka pat awada salatu man uda salatu istighfaru la ilaha illa allah kanji man dum don annabi jo umri sadaka do bay ay dum don no andi dum don no umri en wada sadaka man ngam man se balmi uda to yeyto ado der hokkobe sadakaaji ado der jangobe istighfar do dina ado der wadobe salatu ado der wadobe la ilaha illa allah ado der wallitobe himbe ado der yormino yatime en ado der fertibe ado der yankintobe ado der hoya gikku en kujeji do padwona kay allah wi jabaydo tambata der ko jabata tambata ko jabara der majuma isa amma to ayi wale sadaka se ko do ay mino mamin hokketebe min mami handi to a hokkete to a hokka man amma sendu didi le a hokka fere ko do marata haje der man do ay to a hokka ma senda yelata abi modi be hokka sadaka do ay mino mamin hokketebe ay ko fukara ay bayr wala mina nai wala ke injangi hadisol mai daga kenya ai annabi yoto umri sadaka sahabo no luhmo faada kat on wala man do amma jota do maude maude cede marbe hotoji dotti en dido do waji amma to abi waddugo do wiya wala tawri yaji di wala hafedi o wi'a golta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa kana li fulanin kaza babun bila turjumatin wa babu ala shay'a fihi wa yubam babun khala ila hadisi man adam qul babi abwabin hadisun wahidun wa ayatun li babi wa ayatun li babin noy wa ayatun faqal li babin ko li babil abwabi hadisun wahidun wa ayatun faqal li babin taridu wa babu hala shay'a fihi wa yubam babun khala ila hadisi man adam babul gongol gam hadisol godol tan waddata babul fere bo ayatun faqat ayatan warata wa babu hala shay'a fihi babul fere bo wala ko waddata babul mai sam wala hadisi wala aya wadda hadisol konde goma wala hadisi wala tarjama wala hadi aya wala hadis wala kodume wadda babul man dat usala bukhari yahdathana musa ibn isma'il atabu zakiyu al-minqari yati amin wa yahdathana abu awana yati amin wa bahum ibn abdullah al-yashhuri wajabi firas ibn yahya al-mukharifi wajabi hadith al-ansha'bi amir kanan sha'bi wajabi wal masruq ibn abdurrahman masruq jabi hadith lan aisha radiyallahu anha aisha wi anna ba'ba aswajin nabi sallallahu alaihi wasallam qulna lin nabi sallallahu alaihi wasallam ayi robe be annabi jo bangi man o hakko habani kam robe wadi no gas etato sappo edi do ka o sendiri be mabbe daga ona sidai be mabbe
to sappo e go on o nassidi be mabbe ha der sappo e godo dido mayi der nge hange ndam mako Khadija bint Khuwailid be Zainab bint Khuzaimah be do be mayi hange ndam annabijo ha der robe be annabijo nassidi o acci bo robe jenayo tambe o acci nayi Zainab mayi Khadija mayi o acci jenayo na sappo e go na fa ho isappo e dido ha togo no gas e tati ha der be ona sidai o sendiri be mabbe do wodi mo wiata Umaymatu bintu Numana Numana ibn Sharabila o habani mo annabi jo yidi mo bo haburi sembe o wodi haburi sembe annabi jo habani mo se wato Aisha joni Hafsatu Wabi Hafsatu awodi khobaru debbo mo annabi jo habani do na o wartan fa jango jango o wartan na sa sare do Hafsatu wi e Aisha wi mo debbo do o boddo to o wari o japtan faada meden ngam robe annabi jo man be sendi gebe didi ha sare annabi jo man be wadi gebe didi yebre wore kam Aisha Safiya Saudatu wato be do ha ha yebre to Aisha tu Hafsatu Safiya tu Saudatu Aisha do ardi be den be mobe hauti ton yebre wore bo Ummu Salama wasairu nisa'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yebre de do do haba be de ato ma to debbo o yato habana do daga o wartai Aisha sewi Hafsatu debbo do to warti der sare do o jabay faada meden o pama o maudo pamaro kan ay Aisha mantan o maudo kam ko ma boddo matel bil juniya ande o warti Aisha se ummi be Hafsatu be hebe hofni o may maggo nde be wurti se Aisha wi mi wayno mana debbo do o boddo masin Hafsatu wi gonga jota ka se noy kajal se wa ibetan ngam man se en fauna mo boddum en habda maza maza en meda mo der sare do be ummi be waddi lalle de fauni dum debbo be waddani mo be fauni mo be takkani mo lalle o beddi wodugo ha buri sembe na be huani mo se kango bo o yi yonki mako jaknani mo Aisha bi Hafsatu man do yidi mo sebe wi to min hokkete shawara to ayidi a fa ba sare annabi jodo a wada no ayidi bando min watta no min yidi do a mara faada ha sare do ngam man se a wi amo ko o yidi o keso hande o wari o jami be dum on annabi jo man yidi be wi to wodi kalimol gongol fere mo wari ha sare do pat to o wi ngol annabi jo ni annabi jo yidan mo ha bura sembe an bo min do yecca ma ngol ngam min do yidi ma wi angol golewol Aisha wi moto to o wari ha ma o baditi mani a wiama uzu billahi minka to a wimo kalimol do ni o yidi ngol masin debbo de annabi jo wari nasti do mako baditi mo jodi bamti jungo ha mema mo se o wi a uzu billahi minka se annabi jo baditi mo boddum badema o do fa keni o yidi nastugo mo annabi jo bamti jungo ha mema hore ma ko heba dede ko be wadani mo do pasankita ngam to ho i jungo yewi do ma ko ni pewe be shirani mo do pan majjan baditi bamti jungo ha yewa do hore ma ko heba dabareji go sankita se o fi jungo annabi jo mat annabi yo se ummi wi mazaware ho e o do kawn hora mo tan min hande o moltata be ho imo bella le ma ko be pawne go pabbe hori mo dada ma ko ne yi mo se do ido woya fami makruji robe aye juru num bingel am ko wartiri ma be pawne ma hande hande a hora ni alora warte a wartire o wi min ganda anda anda ko robe ma ko wi am mi wi o wi be wartire am ayi am zambi ma o wi onoran dada ma ko wala do alorira kalimon go do alora han nabi jo wadata banni umama juga jabbitira ha sare man
nai metudum kam kam ko kam ron di be metungol kam he ibono non o mete o dori der sare man to jotta Aisha wi yoga robe annabi jo sallallahu alaihi wasallama ndi annabi jo badi e gutugo se be wi annabi jo man ayuna asra bika luhugan hander amin minon robe ma do kam annabi jo to amayi moy der amin yawata tokugo ma moy tokata ma der amin toni ha acci duniyaru moy der amin tokata ma artata tokugo ma to se annabi jo wi adwalu kunna yadan mo buri jutugo jungo der modon bab to mi acci duniyaru kanko artata tokugo am mo buri jutugo jungo fu fa akhadhu sebe hosi robe gobe hoyi kasabatan yazraunaha sebe be hoyi yombal tan bari be fonda juude moy on badi may go der meden be fonda na o a jungo damu be fonda o be fonda be fonda o ha be fondi saudatu ayi o marko darnde masin kanko marko bandu bo sebe te jungo saudatu buri juude mabbe pat jutugo iyo wa jota ka anun madi mai bukana ramu be hisai ta onai pevi jota gam an kadi Aisha wi yazrauna ha be do foni rabbe jombal go fakana saudatu adwalu hunna yadan saudatu buri be patjutu go jungo fa alimna min andi badu bawodon innama kanat dula yadiha as-sadaqatu kambe kam be don no jogi juto wato saudatu man juto go jungo ma ko do kanko on arta to ko wat sokku go annabi joma be do jogi ha bawoton Zainabu se wari mai jota na be fere wala ko be we ha hadith on do dum Zainabu on Bukhari wadde saudatu modi de hadith man be fere de wari de iti aki andugo moy on Bukhari man be wi to on wi Bukhari wahmi ha hadith on lokam e sharho be do bokko di kay mbobe pan mabbe be wahmi man wala mu wawata heftugo do man dum Zainabu on no fa hado Bukhari wahmi waddi saudatu to be wi no wahmi go makam be mase be lori be wembi fayin do wadi ka tawtulgo jotta ka juta jungo jo kam Zainabu den annabi jo wi bo kambe yami ma moy on arata tokugo ma bander amin annabi jo mo buri jutugo jungo fu ne bay se Zainabu wari mai ase jutugo jungo do kadum sadaka du moy on hokki hokki no sadaka der mabbe saudade do der mabbe o wala darugo jemma o wala nafugo den o nyallaw do sumi ko hebi bo pat hokkitira dimbe hatta sayyidina Umar de ho irum cede sendan tarobe annabi jo man do be waddani saudatu cede do hewi buhu o jami dume do be wi modum cede o wi do fu cede on be wi e o hoyde pat o sendi sadaka o ay ne Khadija mai qawlatu bintu hakimin debbo o tawi annabi yo do jodi fere mum Khadija mai accidi mo be bikkon nde o yi yewende annabi jo wondi se o silmini o teddini annabi jo o jodi o hofni annabi jo o wi annabi jo yotta do mata suno be mayde Khadija do annabi jo bi bala non ayye kanko ni dada bi kondo kon pat ma kon na se khawlatu wi annabi jo mi munya na ma robe dido goto mawdo goto pamaro goto jawarjo goto bo bikrijo annabi jo wi ena onon robe onon buri andu buri andugo hala robe moyjo on pamaro moy on mawdo o wi mawdo kam saudatu pamaro bo Aisha annabi jo wi bismillah Aisha ma ayi o hoydi hakko don de tati Jibril do wara do holla mo Aisha dum debbo mako Jibrilu jippi musamman wardi be hotona na Aisha man do haddero do ha wato leppol goli goy landi hollimo wi mo da debbo ma
Nden kaulatu wari wi munyanan mo Aisha. Aisha bo dubi jego wakati man mari. Saudatu do gorko mako mo hoyu mo ka sakranu. Sakranu mo amrin indemu. Kanyum madum sahabo yo feri daga Makkah hoti Habasha. Do ha Habasha man se be wi ay hefere Makkah silmi asedum fewre. Se o ummi di be gori ko be warti Makkah be toydum fewre. Saudatu ko sewi ata gori ko sakranu go mi hoydi fa milari annabi jo sallallahu alaihi wasallam wari yaabi dande am sakranu wi a hoydi banni a hoydi saudatu wi wallahi banni mi hoydi hanki se sakranu wi to denga mi mayan annabi jo tammi bangugo ma ko fami tafsir ko idi mando annabi jo hoydi yaabi dande mako o wi to wala ha tokkata to nini a yido kam wala ha tokkata annabi jo bangay ma holli min do mi tammi sendir go be ma amma be mayde mi maya ne bay be do makka man fayin saudatu dori hoydi o wi o hoydi o laare lewru wari doddi do mako sakrano wi lutani am nyalle sedda mi maya mi badi mayu koydol maado badi gasugo na lewru on gabaade o bi lewru o yi do do wara haado wonu yani do maako ngam man koydi goddi fere kam goddo to yidi ni wala ni eni sam ne bay se sakranu man mayi haari wa fere wi man jende saudato hoydal lewru yani do maako yeccamo do nyande man piyal nangimo te mayi goda saudato ka hoti bawo suddi sudditi sey do reena tabutugo koydon mum gam kanko gori ko on yeccimo o joodi reena tan de annabi jo warata jotta koydol hala lewru yana do goddo be yaabugo dande man do be mustugo njumri pat fotan jotta to goddo hoydi do musta njumri na o do yarandi o do musta mustugo do gana ko irum be wiata min be bangal se bawo hajjado na wodi irum mabbe na na ba da wannan na ba da wannan ko ya min kamin bedda sai ba hajja insha Allah bedde ba hajja man bo na ba da wannan na ba da wannan ko be fere ni wi wala ha mi fota beddugo ma mi fudata sam wato do yaba labi pasuki hajja jabata to hajja yidi be sali patoni a hoyga do musa njumri a bedda na sai to mai ma tan nyalo mare wonno no asalo hajja tan hajja tuppa do beles eto bangal man wadi aa ndi haadi do kana pulde bo bangala kampudo musti musti ka do ka ko hajja wada noy mangan seto a hoydai tan nden ko goddo hoyda ornana donka ha koydol man no donka onanata to ha yaadake o yi ndadam ndandiyam man o yaraydam to do kam wato kuje mako man jiban o hoydi o donan donka ha koydol man ndandiyam ndembo o yaraydam fijiji mako pat billan haje ho bara amma to jumri man on o yi ndi ndandi dundi o mustai nden oro hakkilani dina oro suglani ibada to do wato alama on holli mo tabita e do dina mako do o hebay dakam o yottay mazai hebugo dakam imanaku nden Allah riska e mo qur'ana bo dur sai qur'ana to do hakkilani dina fa amma to hoydi ndanjumri o damay no be dina irum be damay be dina man sam den o hoydi ndanjumri dundi to do bo heban jawdi dundi kanko bo to irum do to mi do fasira ko edi man do ma to goddo nani banni to hoti ya wada ka hoydu go tan to anani en bolion a ya hoydi ka ba wala ko a hebata fa a bangata debbo ma ruyan nafsiya nyalli numu go dum adon numa a hoti adon numa to goddo musa jumri bangan do musa si a hoyda nyande mala do musa ma a bangata bo ngam ado numar dum kanjum woni hama seto a woyti halaman ado a woyti na hande ado jodi se a hoydi to kanjum a hebi jusuel gotel ne jusu anna banka ko chapane nayman
to saudatu de hoydi banni o hoti o do jodi ha sare solari khawlatu go yotti tan artiri sare nana Aisha tawi ummu Ruman dada nana Aisha mando Zainabu sey wiata mo ayya kayfa khairunji Allah yerbi wari hebbe der sare modon do dada Aisha yami modume o wi annabi jo leli am fami wara mi muyana mo bingel mo o wi den gamunyo ha baba mako warta Sayyidina Abubakar warti be yetti dum o wi a do ka wala ko en watta e halatimmi o sali o yi ha saudatu bo do yotti o tawi wato zam'a zam'atun no qaisin o wi ay khairuji di Allah soggi wari hebbi der sare mon o wi dum non khairuji man o wi ay annabi do yerbi am wara mi munyana mo saudatu to Aisha ta yi bingel be habbi tegal saudatu go si annabi jo habbani mo tan bangal timbi to kanko on wari bawo Khadija bawo ton Aisha go wari sai saudatu go yidi Aisha haburi sembe do yi annabi jo do yidi Aisha man o teddini Aisha o yidi Aisha to amma Aisha wi be hefti jutugo jungo do hadudugo sadaka do saudatu man wadan sadakaji duddi amma hadisul kado Zainab ngam Zainabu do debbo dammudo masin bo do masin hokki hokki no sadaka haburi sembe ngam kanko on tokki hande robe annabi jo fu kanko arti maay go bawan annabi jo to Zainabu man do o wi wallahi ma anaka ahadin min nisa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanko bo ala Zaidu on habanino mo Zaidun no Harisa ayi annabi jo biddini mo wi dum biyiko nde Zaidu balingi annabi jo wi sey larana mo debbo buray shinkejo jottido haje se o yo tawi Zainabu o wi Zainabu mi yidi mi wari munyango Zaidu mi yidi a haba Zaidu do habana ma Zainabu sali hande tati bawo ton Zainabu go yerdi annabi jo sey hoyi dinaru je sappo o hauti be dirhamu 60 o hoyi sulkeri o hoyi wanare o hoyi tagafere o hoyi wato mudoje nyamdu chapan e joyi o hoyi mudoje wato dibinoje sappo o hauti o hokki Zaidu o biyarana Zainabu Zaidu habani Zainabu go bawote gal ne bay sam Zaidu wari tawi annabi jo o wi min gam wallahi mi nani mi wani Zainabu do mi damo mi seran mo annabi jo wi de bangal mon do timmi a wiata seran mo munyo Zainabu go nane ma andi kala debbo fu do yidi tera be mo burata mo daraja kala debbo fu banni woni anab su mudum seto he bay non man to Zainabu go se do yecca do yauna Zaidu go do yecca Zaidu sa fere halaji kalludi ha o loro wasmina do majo wala istinfaru ne bata fa o loro yecca mo bolle kallude kala do yecca Zaidu fu Zaidu ya yecca annabi jo annabi jo wi amu munyu yota himbe wi a wayto go do wari wi o do dabbita shawara o yidi serugo debbo mako serata ay o habbay anniya serugo do ka dum fewre on ay to goddo mardo haje serugo man on yata sharwo tira be goddo ay na bernde metti wodi ko a heftata ko goddo boto ay ay tinu wokko e tata ma ko kilo ma nangata debbo do ta laran mo fa laran baba mako do habdana ma do yidi ma do darani ma an bo munyu be ko bi ko watta ma do ta kayno shawara nana eno banni man na ala nata ni ndo yecci annabi jo pat annabi jo wi'a mo munyu ndo yecci annabi jo pat annabi jo wi'a mo munyu ha Allah se ko andini annabi jo Zainabu do tambila tugo debbo mako nyende go tan biya se Allah jippini shergal hakkunde Zaidu be Zainabu Zaidu se wari wi'a annabi jo annabi seri Zainabu Zainabu eddi eddande timmi se annabi yo joni Zaidu go wi yo amunya na yam Zainabu o ummi tan o yehi o yotti ha der saare o tay Zainabu do nama kurori ndi o laari yeso Zainabu se hunde ka mauni buri sembe o wayli tan o kete bawo o yaatiri gada gada o tay wadata Zainabu wi mo noy o loyo wayli to hokki Zainabu bawo o hotan o wolwata hunde buri mo sembe si o yo takki dammugal o wi annabi yo sallallahu alaihi wasallam o wi o yidi ma o tete Zainabu wi yo seto mi sharwotiri be Allah o wada disikara kam
Zaid nde wurti bi ase onasi julurde mako o suyo sujidi tan o etti Allah. Annabi ro joddi be Aisha sey wahay jippani mo. Allah wi mi teni ma Zaid tenani ma Zainab. Mi teni ma Zainab. Annabi jonde wakati nga mawi mo nega hunci se o mosi o jali o wi Aisha useni moyoti nanta Zainab se o ngoro hande kam. Aisha wi wakati annabi jo wi am bannido ko badi be ko dai se nangiyam larno be fartiri o yato umayma fa o wi ngam Zainab do tegal mako wari daga asama go to wari kalimo lo tanto o wi ngol limi wadai chip nden o bi umayma tu ya pendo annabi gogo annabi jo min pat wala mo bandirta be annabi jo se kanko to waddi dum kanyum mo darnai ami min pat o wi ko badi be ko dai igwe kajal se nangi mo tan no watta Allah on bi timmini hunde Allah teni annabi jo Zainab walo wala sadaki wala shedo en wala o umme tan o yo nasi se walima tan Zainab de warti se wi wallahi ma anaka ahadin min nisa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallama juwizna bil muhuri wajawaza hunna al awliya'u وَجَوَّزَنِ اللَّهُ رَسُولَهُ وَأَنْزَلَ فِي الْكِتَابِ يَكْرَأُ بِهِ الْمُسْلِمُونَ لَا يُغَيَّرُ وَلَا يُبَدَّلُ اوي موي ندر مودون مي هبي كومي هبي دو اون نونو دو اون بات بي صداكي جي اون تيرا دين والو اي نون بوتيني اون مين بوفا جوزني الله رسوله فا الله اون بي ذاتي مودوم تيني ام النبي جو ملائكه ان سيدي Allah accay dum banni sene jippini dum ander Qur'anu bo dum do jange hadargal o wi no on wajiri am fu on fote on sanjel mo fote on watti tan tayya latimmi to kanyum Aisha wi min andi jutugo jungo do sadagatu wa kanat asra'ana saudatu latake kanko buri yawuki amel luhukan hewtuki bi annabijo wa kanat tuhibbu sadaqata amma pat kan ko do saudato no yeri la meri man bo be fere bo hori do Zainab man to hado ko wato hidde ko en wada do awodi mo yere maunde wato warani en ko badi yottugo ha meden ko do teddudo jottido haaje dunia be lahira fu kanko on jango tammi yottugo ha der adama wado ko do do wato dum tamirawo annabi jo sallallahu alaihi wasallam wo be fere be jahila ko on do kambe wi'a wai to awi goddo jotta tamirawo annabi jo se o wi'a wai a jotta tamiraaje annabi jo goddo ha duniyaaru do na ay wala lenol annabi jo lutti ha do mbedu leddi do ka go'o ni to hakkile kalimo lo yaha foda na munasugo kefera ko ngam aya on sura on o fewnata ngam wodi irum ma ko wino banni man sanadi wi go banni man wadi sura ul musamman jippi hala ahlul bait en do bukhari fil hadith won wa wi hadathana ali ibn abdullah hadathana sufyan an ubaidillah ibn abi yazida an nafi ibn jubair ibn mut'im an abi huraira qala kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi da'ifatin nahari la yukallimuni wa la ukallimu hatta ata suqa bani kainuka فجلس بفناء بيت فاطمة فقال أثم اللكو أثم اللكو فظننت فحبست شيئا فظننت أنها تلبسه سخابا أو تغسله فجاء يشتد حتى أعانقه النبي صلى الله عليه وسلم وقبله وقال اللهم أحبه وأحب من يحبه رواه البخاري Bukhari on filli hadise wallo hander deftere mako Abu Hurairah wi annabi jo wurti ha yebre nyalo mare
wodi wakati ji goddi annabi jo man do wurta fere mako nde o wurti o tawi Abu Hurairah do dari Abu Hurairah wi annabi jo wol wana yammi mammi wol wana mo o do laara annabi jo do dilla ha yehi ha suga banu qainuga lumo banu qainuga do bo lumo man do go sali sare Fadima man se o lorti baaw sedda wado nasi der sare Fadima se o jodi nde o jodi ha jeyri sare Fadima go annabi jo man se wi athammal lukau pamarel do der sare na o do jamana Hasan o wi pamarel do der sare man na hande tati Abu Hurairah wi o do yikka habasatu shay'an Fadima le nani annabi jo joni Hasan do wala no Hasan man wa'i o faddimo ngam o yiwa mo heba dotti bandu mako do usta wandi to o wurti annabi jo eftan mo fa habasatu shay'an fazanantu annaha tulbisuhu aw tungasiluhu tulbisuhu sikhaban aw tungasiluhu Abu Hurairah wi mi do yikka fa badema Fadima ka do yiwa Hasan on ko o yidi o wata na mo kodol o dabbita na mo kodol ha wata na mo hadane ha nebi annabi do jodi fa jaa yashtaddu Hasan se wurti dum bingel o do dogga annabi yo se ummi mabbiti jungo mum tan Hasan bo do wara annabi yo do yaha Hasan do dogga annabi jo do badita ha do arebe fotti fa anagahu annabi yo se wubbi Hasan go wa gabbalahu o do hebbi Hasan o wi Allahumma abibu Allah yidu Hasan go wa ahibba man yuhibbuhu Allah yidu Hasan yidu bo kala mo yidi Hasan fu ha riwaya fere annabi jo wi do Tirmizi fil riwaya man o wi hadani ibnani de do bikkon kondo ibnaya dum bikkon am didon tanirabe mako man fa ngam baba be do mama be do wi dum baba tanirabe be do wi dum bingel kanjo wadi annabi yo wi hadani ibnaya tanirabe mako o wi bikkon didon kondo dum bikkon am wabna ibnata ibnati dum bikkon bo bingel am Fadima Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma annabi yo wi Allah am min kam do yidi taninaabe am ambo Allah am yidube le Allah am yidube yidubo kala mo yidibe fu to a yidi taninaabe annabi jo a yidi annabi jo ma wi do yidi ma o tori Allah bo yide eno to a bi a yida taninaabe annabi jo man annabi jo na yida annabi yo bo wi yidama o do tora Allah bo wanye ha hajjatul wada'i annabi jo wari Zaid ibn Arqama wi o do wa'i kaswa o ngelo ba mako o kurbi kudbaji duddi ha der kurba man do se o wi inni tarikun fiikum ma in tamassaktum bihi lan tabillu ba'di aduhuma adamu min al akhar kitabullahi hablun mamdudun min as sama'i ila al ardi wa idrati ahlu baiti wa idrati ahlu baiti wa idrati ahlu baiti wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya ala alhawba hatta yarida alayya alhawba unzuru kayfa taklufuni fihima rawahu Tirmizi hadithu lo annabi jonde kutbi hander kutba mako wi mi accani on kuje didi mi accanay on kuje didi wallahi to ni on jogi kuje didi do on majjata ko bawa to on jogi di on majjata ko bawa o wi kuje didi man do gotel buri gotel maunugo aranni o wi kitabullahi deftere Allah o wi deftere Allah do dum boggol on fa yoftangol daga asama haleddi kalamu nangi gol fu hisi ndeno lodo wi wa itrati be lenyolam alubaiti kamboni lenyol mako may o wi wa itrati be lenyolam to on joge qur'ana on hakkilane qur'ana on hakkila lenyol am to dido annabi jo wi sendirtake hatta yarida alayya alhawba qur'anu be lenyol annabi jo o wi sendirtago da yida ta qur'anu a wudina lenyol annabi jo ay ta lenyol annabi jo a wudina qur'ana dole se hauta dididi fu amma annabi jo wi haton o wi yi'e useni jottano be lutirta tanirabe amman
Uro sapa sahabat nyala umare mantami warugufa. Unzuru kaifa taklufuni. Lare nun lutir tayam hamak bifa. Unzuru kaifa taklufuni fihima. Lare nun lutir tayam ha Qur'ana belle nyala. Tongamman annabi sallallahu alaihi wasallam wakati o heba Qasim wodi biiko biyetedo Qasim Qasim do be wi dubi didi o wadi o mayi sey hefer be wi ha o do ga innahu abtarun wala mo hettinta fi mako bawo mako biddo biiko arande jo mayi ngamman o mayan o wala komoy to sey Allah jippini surul inna adainakal kautsar bo min hokkima kautsaru khairuji duddi ko min hokkima wendu wondu ha aljanna ngamande min hokkima khairuji duddi min hokkima wendu wondu ha aljanna to ngamman fasalli li rabbika julule julde lay haji to ajuli bo wan har nusukaka loju wato ndey tirri bala loju lay hunget wato njawdiri mana inna shani aka huwal abtar gaydoma konne joma mo wi bingel ma mayi awala bawo ragare ma awala ragare bawo ma tai wala mo hedantama bawo ma dado kanko woni ta bawo jo an ka bawo ma tai jokkan ha abada gamman to goddo do yiya kanko way lenol annabi jo wala ha duniya to mitammi jahila kuma kuma isati ha buri sembe an lenyol ma lutta ha darangal lenyol annabi jon tata do awadani hore ma dilaku jahalun do ka jahilire de jahili irum jahila ku toy on yottinta goddo ha onuma ma way jotta annabi yo ka wala ko moy hado medu leddido bawo Allah da ko Allah wi jippini surul musamman kefero asun wa'ilin mabbitundo ko mo wi annabi jo wala mo hedan tabawo mako wala mo hedan tamo bawo mako annabi jo wi an on wala mo hedan tama bawo ma an on mi tai zurriyama amma annabi jo zurriyama ko jokkan ha abada wa zurriyatuhu sallallahu alaihi wasallam baqiyatun ila yawmil qiyamah den annabi jo wi sa'altullah wato wakati fere en tammi wadugo saltuji man di o wi ha yotti ha do man ngam mi tayon haragare o wi saltullah alla yutkila hadan minali baiti annara fa adaniha annabi jo arti tori torani be o wi o tori alla wato ahlu baiti himbe ma ko do kambe kambe fu tawna da be hite alla wi yerdi bo be pawna da ta ko be hite ma to ngamman zuriya annabi jo lenyon annabi jo don aya ha to ayi bana do man nanon a heba mo ayi fu fasira na ma inna de na do hatimma to fasiri bo ta jogu laru tafsiruji duniya do pat atawa ko be biya inna de na do hala luttugo lenyol annabi jo ha abada do hala luttugo lenyol mako ha abada to jotta tanirawo mako on warata jango bi annabi jo wi Allah Allahumma inni uhibbuhuma tanirabe Hasan be Husaini man Allah am min kam do yidi be an bo yidube yidubo kala mo yidi be fu yotta se asutta kadi ayidan be Allah be annabi jo fu yide na ko awanyan be Allah be annabi jo fu wanye an ka do ha ini ha jotta ayerdai be lenyo annabi jo do ha duniyaru mo be wi ma o do tanira annabi jo fu awiya kayya na kanko oro kana tani rawan nabi yo se moy kadi ya ohlata be wi ama oro tani rawan nabi yo asala awi ado na tani rawan nabi yo ngam mayo wadda na min tani rawan nabi yo de abi do kana kanko ko jango do ko do mawdo burdo sembe teddudo yotti do haaje on en watta wara jippane do dum khairu men enen o en do mari bawde ko en yobata en ya ha mabbe ngam en yiya be zura be na dum wala bawde man amma Allah honani en kambe do na ko dum waddata be hado fa be wara be zura en be yiya en en heba bote mabbe be welta be hota ngam mi yahi ha madina mi jani mi galansari ko en mi arti jamugo ma hidde mi jama bani hashim se o wiata yam hawoya ma ko do wodi nomba lansari kejo goto andi
o wi bo jotta duubi maako 70 ha Madina mai o danya fa den lansarin kejo o wi goto andi o do mari lamba woya maako woya man ma o wi do hasare seto o hoti jango waddana yam mi wi mo e bani Hashim bo o wi ay bani Hashim urna ma pat hoti Maghrib ha monto to ton jotta be woni yotta dam onon on mi yamata hala bani Hashim daga wakkati ayi konuji de wadi no be wari be jabiri makka man do be madina be lami man do be arti be tawi komoy wato daga muawiya en nay kam don yazid en kam don fuddi barugo tanira be annabi joman ha ndata anira annabi jogam moy ajabata ardama se kango to de be jabi lamu go se wadi kam barugo tanira be go be wi yota kam tunde himaru wari jabi Banu Umayya timmi Bani Abbas en Abbas en koen jabi kambe bo nane maado bibbe bappaybe annabijo man on be jabi yota ka Bani Hashim hisan kambe bo be jabi ardungal go to kambe ma to ndata nirabe annabijo kam moy hata Bani Abbas man wala se be jokki kugal be to go tan fayin warti jonde makka go wadata ko se dole be acca makka man hiddebe wara be nasta be nabbe fuddira banni bo kujeji dama be wadi tawon se warti be dingi bi go himbe do rewa annabijo himbe do rewa ni be nadi ha berde bi be adama en tawon way himbe do rewa annabijo be acca badi tugo gabriri annabijo himbe do teddina bandirabe annabijo buri no himbe teddinirta annabijo himbe do rewa bandirabe annabijo kanyu be dingi logo ha berde himbe hidde ko be wara be jabadu majude mabbe man masibo do on masibo aran ko arti nastugo julbe tonde be wadi banni go lamuji wari billi se be warti hedi Maghrib man urna mabbe pa jotta Madina do se yasi Madina man so sai atawata be se to daini amander mago do warti go godo don ma atawato na o wari o nasti o do yada be mabbe o velnata ko to ngam man kanko on tanirawo annabijo mai goto der tanirabe mako man jango tamero kanko ni Sharif Sheikh Umar Hafid gamman dedemo Allah hoddinari hoddirani bar jari pat jango do yaha ha welcome to tabba moton heba ayi amo tan do haydi ayi mo banni tan wartu haje mahubi na seto aya hokki mo jungo ayi amo yi e tan wadi Allah hokko en barka mabbe jamdi gotel be wi ko dede bana jamdi gotel do yahata Allah hokko en barkaji mabbe Allah fondu en be sawaba intas